jam gen waali fini wiyete men ñande nasande 19 bowti 2024 ina hawre 17 dew hoddayru 1456 fergo jonce taarindi fuutatoro Amat Tamba Diop leele ina darje nder rendo haal pular en iwdi fannu ndi jimri andaka tigi riki won wiɓe leele ummi koye arabeɓe ɓe mbi helmere leele nde ummi ko e helmere arab leyla jamma woɓɓe heeriɓe anduɓe mbi ala ko wayno Boubou Salma Podor yo geno yaafom e fawade dalillaji tiiɗɗi o wi leele koye nokku he tigi sosa ngati ko adi Sidi Sirifu mo Ciloñ bayyinɗo o baar woɓɓe kutorima ɗum tigi ɗum fof e wayde noon yaajne leele ko baar su araw laatiɗo tabitinno jime antar en umma wul gays yimiyankoɓe arabeɓe e yonta jahiliya jondam jammaji yurmede pottitte gilli sifa moƴƴere ngari debbo sifade yewende nokkuji ɗi haaliyanke ciftori ɗum fof jeeya koye leele e calsaltiri mum nalankoɓe ngana mawnini leele hono Samba Diop leele e Abdoulaye Cinel Fall yo geno yaafoɓe hande Amadou Tamba Diop ɓamti arara e leele windande nde ina jokki kuɗol Ibrahima Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dande Diallo Maymouna Oumar mo heelange duɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen